Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hitiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw.tv en garti e kattande jomiraɗo subaka hande o gam ƴettina non ko sifa e kelle gadane jandiji leydi Sénégal joni paɗen koye jandiji alkamisa sappo e jeetati lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ko sifa e kelle gadane e jandiyeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jandi les échos kamɓe musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti koye kettogol Tahirou Sarr kam e Farba Ngom e ñalawma hanki o ɗum wonno ko toon to pôle judiciaire financiére kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti noon e konngudi Tahirou Sarr ɗo ɓe mbi Tahirou Sarr laɓɓini omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom ha laaɓi ceer hono no wiiri kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti noon e alhaali ɗen ɗon koppareje ɗe ganduɗa kay ina ndewi hakkude laamu leydi Sénégal kam e ɓen ɗon ɓe ganduɗa kay kañum ɓe goni tumanoɓe e ɗen ɗon alhaaliji kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti hen ɓe kolliti kay wonande kanko Tahirou Sarr ɗo arti o holliti wonande kay ko laamu leydi Sénégal woni ko jogonimo ɗen ɗon koppareje ko ɗum woni ko siftini omo ganduɗa kañum woni ñawoɓe ɓe toon to pôle judiciaire financiére hono no wiiri jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde les échos jayde nde kadi arti omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom hono no wiiri kam musidɓe e jandiyankoɓe ɗum koko yewti alhaali nden ɗon ñawore walla ni mbiyen gonɗon hettago ganduɗa kay woni no hanki toon to pôle judiciaire financiére e ƴeewoyen jayde tribune quotidien ko hen ɓe garti kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe mbi tan de ko Tahirou Sarr ko kañum kay waɗi dédouané ko noon kadi rutti laɓɓini omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom ha laaɓi ceer ɓe gartini kadi e konnguli makko kanko Tahirou Sarr ɗo wi yo juge o andu ko laamu leydi Sénégal woni ko jogonimo koppareje ko ina tolni 600 milliards woni 600 milliards de francs CFA hono no wi kam musidɓe e jandiyankoɓe en mon ene tawe e jande ganduɗa kay kañum woni jande wiyetede jande tribune quotidien jande artine kadi e ɗin ɗon taxe ji ɗi ganduɗa kay fawama e dow ɗum ko wiyete ko mobile money ɗum ene tawe e jande ganduɗa kay kañum woni jande wiyetede jande la tribune quotidienne jayde las quotidien kañum ne ko hen arti ɓe mbi tan de ko omo ganduɗa kañum woni Tahirou Sarr ko kañum kay woni ko pôle judiciaire caggal nde hetta toon to pôle judiciaire financiére kanko Tahirou Sarr ene wayno tan de o laɓɓini hoore makko noon kadi o laɓɓinori omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom hono no wiiri jande ganduɗa kay kañum woni jande las quotidien kono ɗum ko kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti e omo ganduɗa kañum woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗo totti drapeau omo ganduɗa kañum woni hoore capitaine keppuguendijo mo leydi Sénégal on woni Kalidou Koulibaly hono no wiiri kamɓe musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti hen ɓe mbi tan de ko hoorejo leydi ndi ko kam kay woni ko tottiri on ɗon drapeau woni araray mo leydi Sénégal fewde omo ganduɗa kañum woni capitaine keppuguendijo mo leydi Sénégal o namdiɓe jeehe ɗaɓɓoye hoodere ɗimmire gartiɗon ɗum ɗo e nder leydi ndi ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde las quotidien e jayde le Dakarois kañum arti ko toon to pôle judiciaire financiére ɓe mbi tan de ko Farba kam e Tahirou Sarr ko kañumen kay goni ko Farba woni ke jayde le Dakarois kañum arti witande ko Tahirou Sarr kay woni ko laɓɓini omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom hono no wiiri e jayde ɗe ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde le Dakarois kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe gartini kadi omo ganduɗa kañum woni biyeteɗo Soya Diagne ɓe kolliti kay wonande Soya Diagne kañum nen laccitama e ñalawma hanki o hooti toon to galle muɗum kono noon de wattidiri ko yadude e gonɗon jaw wiyetengo bracelet électronique hono no wiiri jayde ganduɗa kay kañum woni jayde le Dakarois no ɓe mbaɗiri e gardidi natal mabɓe jayde le Soleil jayde guendiri nde kañum arti koye on ɗon première édition on ɗon journée nationale de la diaspora hono no ɓe mbi on ɗon ñalawma ganduɗa kay resnana ɗum walla mbiyen on ɗon ñalawma ganduɗa kay teddinira ɗum ko ɓe ganduɗa kañum goni ɓe ɓesgu leydi Sénégal naɓe wurɓe toon to caggal leydi hono no wiiri jayde nde ɓe garti noon e on ɗon 15e région mo ganduɗa kay diaspora kañum woni région sappo e joyi ɓiijo wonande leydi Sénégal ɓe garti e konngudi hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗo o suuti konngudi o arti noon e ɗen ɗon golle payodin ɗe ganduɗa kay diaspora naɓɓe ene mbaɗa ɗum ɗo e nder leydi ndi ha tengti noon e ɗen ɗon koppareje ɗe ganduɗa kay diaspora ene nelda ɗum e ɗen ɗon financement uji ɗi goɗɗi ɗi ganduɗa kay wonɓe toon to diaspora ene mbaɗa ɗum ɗo financé e nder leydi ndi kanko hoorejo leydi ndi o arti hen e jayde nde arti e hoorejo leydi ndi caggal nde tottiri on ɗon araray mo leydi Sénégal fewde balo teddugal e leydi Sénégal ɗum noon waɗi ko ñalawma hanki o toon to galle lamorgo to hono no wiiri kamɓe musidɓe jandiyankoɓe kamɓe baroɗe moni kala nene fawi junggo e becce ina waɗa walla ni ina jangto on ɗon araray mo leydi Sénégal hono no wiiri e jayde nde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde guendire nde le Soleil jayde Vox Populi kañum arti koko yuti alhaali on ɗon audition bannoɗo hanki toon to pôle judiciaire financiére hakkude
Farba Ngom kam e o ganda kanyum woni Tahirou Sarr en wontande be mbi ko Tahirou Sarr ko kanyum kay itti ha laabi din don tuma muyaji di ganda kay fowonoma e dow Farba Ngom hono no wiiri jande be kulti kay Tahirou Sarr labini Farba Ngom ha laabi cer e ko yuti on don fannu kambe musidmen jani en ko be garti e ben don jeegom be ganda kay kawri e ladial taw non ko on don min artisanat mo ganda kay wali ko ton to kharakhene ko wuro tawatengo ton to diwan mo Kedougou hono no wiiri kam musidmen jani en ko be gartani ne kadi horejo leydi ndi tottudo baro teddugal de leydi Sénégal on don araray mo leydi Sénégal no jirdon kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye o totti on don araray capitaine keppo gendijo mo leydi Sénégal on woni Kalidou Koulibaly o wi ko hodere dimmire woni ko be namdi nde be gartirta do en hodere dimmire ho dum ina tawe e jande ngada kay kany woni jande wetende jande Vox Populi e jande cioftal ballinde ko hen arti be kolli don natal am ganda kany woni horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye do wi ala ko namdi mi sona dimmire nde non woni ko hodere dimmire ko dum woni ko namdi be ganda kany woni baro teddugal de leydi Sénégal Kalidou Koulibaly e jabi on don drapeau mo horejo leydi ndi tottudum heddi ko baro de ni jabana ton to leydi Maroc hono no wiiri jande ganda kay kany woni jande rewmi sport jande tribune sport ko hen arti be bitande ko horejo leydi ndi ciagal ne o tottiri on don araray mo leydi Sénégal fewde baro teddugal leydi Sénégal kambe baro de o lo saha joni heddi tan ko be jabana ton to leydi Maroc ngam be jaha be dabbo ya den don hodere dimmire wonde kay équipe gendijo mo leydi Sénégal be gattini kadi e kongudi Kalidou Koulibaly capitaine équipe gendijo mo leydi Sénégal ina tawe e nder jande he do wi abi jogi dama muya kam e yakar mawdo so be jiki mambaton golle payodinde dum ina tawe e jande tribune sport ƴeewoyen jayde record quotidien kamɓe musidmen jani ko ɓe ko hen ɓe garti ngal ɗon natal ngal horejo leydi ndi tottiri on ɗon araray leydi Sénégal fewde baro teddugal ɗete holliti noon wonde oɗo saaha joni on namdiɓe tan ko hodere ɗimmire nde ɓe gartirta ɗum ɗo e nder leydi Sénégal bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pini TV ko ɗum ɗo woni komin kebno rubinodade ko sifa e kele gadane yoga e jayndeji leydi Sénégal adi meɗen e rubino jayndeji wonata ko aljuma janggo soko weeli gueno ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pini TV Allah jarama on jarama.